donc ɓen comme ko ɓe gandanɗa heɓe jodiniga e laamu heɓe gandi ɓurɓe andu wonɓe ɓe affaire pêche heɓe min liggotta hen somin jeehi mba inspecteur o waɗɓe convoqué min mbaɗaɓe enrôlé min bindaɓe min mbaɗaɓe expliqué les conditions ndeeron pêche kam ala limite d'âge par ce que minen ɗo e commune Madina Gounass min mbaɗani 27 dossiers pour pêche e nder département o min mbaɗi 49 dossiers beeli gara après beeli gara jaha toon après non minen ko ɗo min goni ko ONG min ɓe ɗo min jogui min jiiɗi fewnude ha gasa min binduno avant ɗiɗo arde waɗani min facilité joni so ɗiɗo gaari min ƴettat min mbatta toon min nawa préfecture pêche pêche mbimi pêche eyyi ɓurɓe ɓe nan pulaar ɓe mi nani pulaar awa eyyi mi nani gueɗe awa ngo ɓen kam dossier ji mumen presque hemin takno amen immo hen min goni min mbaɗi Ziguinchor min mbaɗi région de Sédhiou normalement région de Kolda min poti wadde donc dossier ji ɗi actuellement inspecteur régional Kolda moni waɗa convoqué avant min gara rek min kaldi téléphone donc ɓen ɓe gandanɗa pêche ɓe goni ɓe potja Kolda walla inspecteur o kadi moni wimi comme Kolda ko waɗi disade seeɗa yinno yomin potto mumen beeli gara joni min meni min ƴeewa est ce que janggo mamin mbawa fotto beeli gara ɓeɓe gandanɗa awoɓe goni secteur awoɓe goni ɗum potta mumen min ƴettoro dossier ji min nawra donc ɗin dossier jam fof on fotani wadde ɗiɗo saabu enveloppe uji ɗin jiiɗa ha paari ɗuma min pot ɗum wat contrôlé saabu ko Sénégal foof 2 milliards o ko Sénégal foof kala ɗo gandanɗa neɗɗo mboni hen de homo dilla gueɗe awo ko hen jeeyaɗa donc min jiiɗa kadi yimɓeɓe pottatini yimɓe caggal mbiya ɓe foof koɓe awo ɗo après ɓe gona awo ɗum tagui min jiiɗat sa ari inspecteur régional kam andiɓe ma jooɗ kala noddaɗo signa mbiya naggam cohli saabu pêche ɓe mbawa komin dokkata ɗumen ko wawa jellude 500 000 donc an tawi sohlu 100 000 walla cohluɗa 200 000 walla cohluɗa 300 000 a windat ɗuma fiche signa min ndendino kayitaji ɗi nawrata ɗum kayitaji jarani hen jaa sous préfecture si inspecteur o waɗi on convoque yo foof en jaa toon min kawrita mon toon binden ɗum après dokkon ɗum min nawra min ko jinnomi namdade yiɗa ko moyen de 40 ans faade less emin jogui ɗanniyon koɓe a heewi yaaɓe ne garti wonen alhamdulillah won ko gaddori wonen ko mbaɗi échec ne garti ngala métier walla ngala no longuno ko jama fof ne garti nanni dossier ji men ha heewi yanoɓe tan e ɗanninoɓe ene jeehi ne garti ene nanni dossier ji men ɓen hannde ngala boutique ngala haydara joni so tawi ɓe nanni dossier yoɓe ha ɓe foti heɓoyde so enquête o ari joni ko ndema tan ɓe mbawi wadde walla ko pes tan ɓe mbawi wadde walla ko ɗum tan te kalis o directeur o hoɗum kañum mbi kalis o wawa ɓennude mandat duwan ɗo sinno ko sagonoɓe kala mbawɗo heɓde kalis o yata ko ɗo liggoɗo donc directeur o hoɗum mbi kon ɗum ɓuri min ardo question ma jafoɗa bon ɗanninoɓe ɓe on ko gaddori mbete on ɗanniyanke so ari nanni kayit muɗum ene yiiɗi waɗere accompagné fuɗɗito golle woppa ɗanngal ngal on dossier mum oɗon mbaɗi pré pour waddemo accompagné e projet keso mo waɗi o taw jiwi 40 walla o jiwa taw diwani 40 kay aɗa andi DER mbaɗi no binnir ɗum ala exclusion sa jillama critére d'éligibilité woni komin mbi ko sa woni par exemple jeune gonɗa Sénégal dañɗa moins de 40 ans walla 40 ans maximum walla gonɗa debbo goɗɗa activité économique ala wiide an a ɗannino a waɗi échec a arti a dañata final min mbaɗatmo considéré tan sénégalais mo gandanɗa omo jooɗi hay ɗannima walla ɗannaki omo heewi liggal donc critére an ka ɗanninoɗo a ɗannaki ɗum ala critére mum sabu DER moom ɗum ala an ka julɗo walla wala julɗo an ka sénégalais walla an ka yawon sénégalais ka mais ka julɗo walla wona julɗo ka haal pular walla wona haal pular ɗum ka politicien walla wona politicien makki gondumi walla wondani e makki mo ala hen gila min ngari ɗo min kalani ɗo haala parti min min kalani ɗo haala PS donc président wi remude amen ko woni yawon sénégalais jiilaɗa critére uji ɗiɗi
critère d'éligibilité gandanɗa min kaali ɗum woto min ƴeew ɗo keɗɗa o religi o diine gonɗa walla wonani o diine walla o parti politique gonɗa walla wonani o parti politique donc min ɗum tomjiɗa ko ɗum alhaali groupement o tawi ko yimɓe sappo ne sendi kayit yimɓe sappo ɓe jiida mecce kamɓe sappo waɗ mbawi yaarude groupement goto malla ala ko maɓe ceerɗo e goto watta kayit mum ɓan namdade kamɓe fof oɗo ko gaynako o ko ndemowo oto ko mecca gongal fiche ɓe mbaɗi kayit goto ɓe mbaɗi kayit goto joni ene wawi yaroyde noon hatta malla ala ko maɓe mutto woto watta kayit mum ɓan ɗiɗo baddi ille yettoɗe numéro carte d'identité téléphone activité ɗum noon on bindito noon fof mboɗon ratani information après ɗiɗo fiche uji woto fof activité mo woni ƴettat fiche goto waɗa renseigné activité sabu fiche o waɗanno permettre pour min ganda golle ɗe ƴettuɗa mbiɗa ɗe golloɗa mbaɗa ɗum renseigné hen comme ça sa tottama haalis mbiya haalis o kadi ni min mbarrati haalis o min mbarrani mo dépense donc goto mon fof a woni demowo ƴettat fiche o binda inde ma yettode ma binda fof information ji namnoɗa fof bindina hen tawi ko gaynako kam ne ƴetta même fiche waɗa ƴetta information winda inde mum yettode mum ko namna ko hen fof binda ɗum waɗa ɗuma nder fiche tawi noon onon fof on gonɗon remoɓe walla gonɗon aynaɓe fiche goto rek mbatta tawi on ndendani activité noon activité ji mon jiiɗa goto fof a fiche mum mais si on paari photocopie ma carte d'identité a résidence ma fof o waddata fiche ma mbaɗa agrafé goto fof wadda photocopie mum a résidence mum a fiche mum waɗa agrafé après ndendi noon fiche uji sappo ɗi fof oɗo fiche mo ganduɗa inde mon onon wonɓe nder fof mbaɗa hen ndendi noon ɗum go dow so tawi fiche walla jara eyyi sabu ɗumen tene sa ƴeewi ɗum waɗata permettre ɓe mbaddani wonko binda hen ɗum waɗata permettre heɓe mbaɗa garantie nder koye hen ɗum winda ɗum kadi waɗata permettre heɓe ɓe cina ɓe mbi minen ɓe gondi o fiche waɗata ɗum permettre o fiche kadi mama o okku kadi information woni soɓe ndendi sa ƴeewi fiche o sa ƴeewi inde ɗen hayno papier ɗi kewnata les aɗa andi ɗen goni ɗum aɗa wawi sohla numéro téléphone aɗa ƴeewa kayita haɗi numéro nder kayita sa ƴeewi ɗum reɓe yiyata donc